Nek de me hakko ko mon ga. Abdo mo be ga do. Pen yo te ni to ga le wote. Bande ñepp ni Ni be mo da fa la yo go kon. Ko ta ta go to sinani. nga muy mer Ye anda ho ko wari. Wandi bi sappo je ne ko mun sina na ko yito ya wala watto. wala ni la def fi ma wo ya ko di mo Biro ma ko. fi be jam Asne. C'est confirmé. Ay ala ma yude ko so. def Furge Sudan de no go wada na on. Awo kanko kono sintawa mo kanko kala ko mi hande dai. aka muy ya O ngala ason ko de no ka. ni ni be def Aw mi nyam ma ko. fi mo ya Aw bi da de mo. ko na un fita de mo se de se Jaga mo ngi on ko satti. wallahi ko satti mo yan ko na alhamdulillah ni jata tanki mo pe fan mo dia mo fo pas ni ni o kan ko e fanta woni Quanto fanta yaay ko. kambe yaade O kambe yaay. ko kan ko danka de mo Ke ko de ani. Lu nyande o ora no ora no nduri et fanta. Mi jibi o ko ja. An fosi problem. satti de Si mani sai me mo fiumde wakati. Kaya may yebi tungande. Non mi ko satti. Wallahi sister. Ano daw halata kung fit. Bueno, que ya uno ka uno. Na mo di. Sabi ni na waki ko suri ta ko min tuwani ka mi defa yung lote suri. Sinas ginin ko. Mo yeye na vacancy. Si kaya mo na yung fanti. Idan ya sawa yung kimo na na. Na do wonde fu ko rena go go. Rena go bi yo daga. Katwa rena ko fot pas ko ibe ko ni. Ko anda yo ko ni jana. Isu kan ko ni jana. Afan be rena ko mo. Si woni jemma na tay fa wonti on der ka. Ko bonga no bini de. Ay ko yasto je wonde. Parce que anda ga jina ko yo mbaranta. Feel? Andi be ne goddo. Ko mayde si ari wara no kan. Ko sare yani kadi may di kon to asmai har sur. Sare na ko mai har ni. E do kala no yanti mai. Ala ko dikki ban ni so. Fan ko ya munyo. Munyo da wani to da mo di na da ko fa ni. Allah wani ni ifa ni andi fa ni. Ko go ko ala. Ko sa dum ba ko makko ko ya wakti wala ta fa ni ma. Aldan astagfirullah سيدك الأرض أين بما ينبغي هراني زتا ونسأل تاكي عند يد أوالي إن دين وسيدي له ونجي كذا من نكون أنا من هو إنجلتي بس كل يوم حبي Sister, wala sera ma kami pa nangir niya. من حبي لا سوري كبر كمان يجوا كان وقتي أنتي يقول لك مين يحكي ini yang dia buka. Buat Ay, sa hotel na siya po. Kimilita ka. Uy! Minsan hande kami ondok. Na mekti mitep. Anda ko wat dakong. Anda ko wat dakong. Eh? Ça fait mi. Mi do jibi ando fonno mi gertata aduna o. Mi do jibi. Ja golle ma ko sewo. Golle ma ko sewo. Anta ji andan hoyma a nyami buɗe ande. Joni no. Tukuma yani few. Ninu na ya warmo. A jaɓali wargol mo. Kono mi gerta. Kono mi gerta. Biro. Biro. Naka biro. Abela. Wandi ni ko inde ngari ko mi wadi. Awadi. Mi wadi mi anda jomo ngosi ko nyawndi de sina nyawndi de. Mi fellimo ko do mi fellimo. Et puis 3 ba mi fellimo. Konto min na ya fello. Redu. Karedu lawno ka tan do kare ko ya bi didi haray lanni. Ara otimai. Mai tani kum jundong ku. 3 bale godo ron ka mayde.
balawal goɗɗo no maya ɗo naka balawal ko ɗon fellimo ka en ɗum fellimo par ce que mi noddumo heɓɓiti waɗina ni fettini 3 bale makko joni noon noddudela ménage ammi ménage so ménage silan kadi façon ni gono to ala moƴƴadi voilà o andi ono tigi ɗon andi confiance ala menen ka ko ɓawi go biro amen to tigi tigi o arrange men piiji buyi siɗaɗo musique goɗɗo go arami ittino a yon ala walo joni noon miijete a andi e sira ɗan ari ɗo ɓe yewti o dikki few o dikki few o dikki few o immike few o immike fes joni ne miijiti baba miijiti e tan wullu biro tan wullu ono joni so artiɗo ni ɓe haali ɓe landi si ije to anditete o anditete to anditima mi waɗa honno ɓawo anditete tu haala ako ko honduko mi faala ya ko ya accini abo mi accata ɗum ɗo par ce que a waɗilan ko mbuufi jonno ko honno mi watta baba ko honno mi watta eɗe woni tranquille ko firnoma opinion ko fi woto taw andita ɓe nangala mi haɓe deno sa ndema ko ɗum opinion ɗum no tawa kono noon mi kono yo mayina min fa oyna taw on dala ɗon andilam ko ɗaɓɓe seeɗa ɓeyɗo jaɓɓelam explique noon noon awa ɗaɓɓe seeɗa ɓeyɗo ɓe mbuɗɗi min la mari payle la mari payle ɓe seera o mission heña kono taw wadda kayre ko wonanela gonta watta kayre ko tawni fere mo bonaɗi mi seeray ɗum ram boni ram boni baba min noon goldugolle ɓe wimmiran ko ɗum mettalan fois non min ni konde sa watta kayre ko ɗum min fa haladelan ɗum ɗo haladelan konde sa watta kayre ko to ɗum mappimo mi anda ko ɗon woni probléme o ɗon ɗo andire ɗum ɗo ɗe balle ɗo waray ɓawo ndikki kate yi donc konko nani na goɗɗo yettimo nani kate yi donc e on ɗon hayso ko appel vidéo yewto convain konku ko gandiran konde say ko gartata après yettoɗon ɗum o faami ko bonande ko mi ala faɓude fotta min ni naɓuɗo mo ƴettuɗo mo naɓi on ni mi pawiɗimo goo ɗon woni reedugoy ɗon jaɓu ɗum miraɓe jakasino wuɗɗani koye goɗɗo dona ɓawdini miraɓe o woyi min gon foni ha feddi men mi bonnade mi waɗo kono fallo walla fiyalla awa wone tranquille selo wullugo mi landike o kate yiidone naɓuɗo mo convain ko on ɗon waɗa téléphone noon yewto mi geri hunde kono jowangon ɗumni ko bremi tufa ɗum ɗo ko guesama hande taw o uyi mi yeeɗum ɗo wela allah kono ɓiɗɗango haɓɓiti Long that. Yes. Ça va. Regardez. Non. Ari. Mais j'espère quand même à Jomba. La souboudé. Min sa fala ni Jomba. Min sa fala ni Jombede. La kati. Windi. Kono ko maji. Ko ingénieur ko ko Dakar do woni ben mo mon. Ko festa. So yino wallahi be ci fala. Si tay kon ko so be wonna. Fala desmeri. Awa ɗum ɗon en hanti mi waɗi ɗon wasi mi hoyɗa e woni ça va foppuno e jam alhamdulillah nan ɗayade on aw min kadi pay kono organise match de gala ɗo miɗo yaade ndaara ɗum ma keynan noon moye jang lan wonno coppi ɗum walluno men ɗo ɓe geɓi ɗum koye seeɗa min collecte ɗum min nadi
fel bandiyata ayati Ronaldo. Da. mais opération on réussit très bien ça va alhamdulillah donc mais da ngeen ni no na mi hoyda Kono. Andi ko ijatu na jombu. mais ko ko billahi kanko Taso ini ya jombu jaja makujali. non tijiri Andi don on pression hono ko jaja makko biro makko di pression e makko ngoni ko fala ko jombu jaja makko dali. awa wata arde on nala nay wad on dire wala wonno do no E non andi ko mene woni counter. Ko me wo be wonto ko mene wonto counter. ata balla nyinde ay sirabe an ko nokku ngoto Lokku ngotu ni. Kala ko fekki don ka mabbe don be ande. Kala ko fekki kame be ande. e won dum kadi Pombe esirabe ma. Esirabe andi bembe moja. Be yu. Kelade esirabe ma moja fe. Be nguma kay jalika watta nyile makko moja. Onon goy wondi suudu ko be nguma kono watta nyile. Kanko e biro makko be kemba fe. secondo la wanon On esirabe e bengu complice men kasa bayido wondi don sa wattani la habbotu sa wattani la ko mum ma ko halande kasa yiyade te ma be me ba ko hore lawol wonde ida duddingol hala do ko complice min mo mi da ye dudding hala bay ko te hore la su te way ndiri saga ga jonne la ni tamra no e io che va joni la numero ma mi no due che sia Samaran. Betty and toujours la ni mira be me ani ma mira be ko be woni menace gol gol ko do arde waden fight ay ka okay dandi me ala ni ma déjà be dana no danyane be menace lan jungum fella ma ko afami ka voilà donc fala haru zere ngon tracer don tawta kanyum anye petu ngangu ngemi waden tracer waden law joni ande la ngabbi mano hawa oh Petit sino. Ah, ani bi de honde yano. Ba commission zerti petit. Ah, anno e ya dal dongo e. Wata ya dugol. Ah, wono no. Wata ya dugol. Jona wati jokol boja ni. Ah. Petit afo igoi. La ya fo. No, jon mi andi afu dige dawai nyad no ko dawa ahal na lan sikot no wado imato bay dani. Ah, otaja budung. Aja budung. Wa yo no gon petit c'est que andi numira be feli langoy be feli lan vrai billah wallahi talla et puis min kad man dude c'est que jogo jonni lan ko fo ba lo jonni lan ko mi fetti ne jonko non ko wawal may de ko 3 ba mi felli ko habi ko mai o mayo no mayro no nabe nyaawdede ko lede o ye ka gonto Petit milon ko fetere ma dem mette talan ko ko milandi ko be jeturo fure be na ba Europe ka ko be jettu fure Europe ertira Afrique o mayano ana ko ma ala de ko fure jettete do nabe Europe ka ko fure jetto Europe artira Afrique mi fellu mo do be jettimo be nabi mo mi anda ko Maroc ka konto ko to be nabi jiwu ko ma ya yummira be non darani la minnu ma fari gol yummira dande tu yummira be ko rasta man be minnu ma dan jaman be de dum don dan sodi josina petit yummira be ne e fala na ngatu do ko bay dande la jawi gite ay mi ala no mo de ni fren gombe fala dogudu taw parce que mi no be woni e fonsil golle be c'est que be wana ni peda be fala ir de peda yan quoi ngari min ma mira be wada la ni ni he mi tay ke do sibi paga yi tum be jette away lan gite de be nyaama ay ko mi hala ma ko na jabal mi hala no mo ye yadu se yadu no dum e wata no dum ay kat antun asodo e balon ay ka
no peti jo mi tay jo billah wallahi mi tay Jon non parce que o wani ni ngamira ben yumira ben be wonon ni ke kambe tigi quoi be uli quoi Be uli be uli ma be ula. billah wallahi Jon non gon. E walla dabe. be peti yumira be mi dari be tabe yurmila ngoy hay be yurmila vrai billah wallahi tallahi hay be yurmila quoi jonande ko ne wadde Oh, peti solution solution on non kan. andi nasi go ala do peut-être solution do ma quoi onu wida Wa don no modi boy. petit wade rafal quoi a fami Don no modi. ma yumira be wuli few mais taw tika de yurmilan quoi min no mi wawa wad go di mission ji yurme wonti Man no de. parce que min la wa kambe ko be ardo be bona bara mi itta be taw parce que ko si be wuri si goddo anda ko dum kam Mine. Afakal nyalbe. Mapande ko mi mapi ko hande. Poro andu. Mi do jipi andu honno mi ger fa sadi nango. Nene nangani do mapi. Mi andi ni sirete on. Mi hay. Ɗum ɗon no ko tan ko ban mon ni. Ɗum ɗo Ada jabi. mi jaɓade nene. Nene golle ɗo ko non golle si gollaki ko non kadi andi. Ko ɗum fallon mi waɗa. Nangani ni ɗo ngane min tikiri nangani kono nene. Ɗon no Mi annay ñiiri andi tu mi fuɗɗa ñamude caɗe ɗiɗi ara ɗum ko ko metti way wattinini mi wallina ɗoygol hande ananalam ɗoygol alanalam mi waloto mi jiɓo andude si tawi ko lekki mi ƴetti fiita Dumbuya, noddinma ɗo fiyen yewtuso. Ok. Ɗum to miɗo jentima. E ñande min futtuno koore laawol e wawa. Hande noon ɗa wani lawamo ñamuɓe ñamam. Ito ma ngon ko no joli ɗa wolira ɗo mi famata yo. Ko jolade. Awa. Min sa wona ko wala a fuɗike. Ala nande woni. No modi. Ande min yewtidata e célibataire jo a jombaka ka donc ande ala ko yewte hacci menen jommu. Ɗon ɗaɓɓana moodi. Bon Kaa ko ɗum famɗa. lammilitade. So mi yehi mi anna e ɓe ngo ambino ɗaɓɓane modi. Joni mi landomo so acca mi jomba. Kono noon mi simi jombete de taw a yoɓayla. Mi si jiwa sontide min ko yo yoɓa mi jombam. Par ce que an mbi ka janggayno de. Miɗo andi goɗɗo sustama wollande ɓe. Yewtan ɗo humpa yewtan. Ko fii ijjatu. Ijjatu keenamma. Ñande goore ange makko dari ko sera laawol ɗum yewtude. miɗano hakke hande kam won ɗo mi ala ñamude mi ala ɗanade ɓeynata goɗɗo si hakkilima golle goɗɗo fof mo kono nene o gollirino gollirɗo woɗum no nene kono waɗi min goynanganani on kono si yarino mi yana fota min ɗum ɗo Allah waɗi mi yidade to e ɓe bandiɓe ɗon ɓeɓe ɗum ɗon non e waɗu iggatu ɗum ɗon nene façon kono to mi wulama gon kasoro kono ɗo ikkoto yeeso min mi jiɓi joni e sirete kon no wayi kono mi jiɓi ɓa hande mi yaali sirete kono miɗa andi hikka ɗo mi yara nene helanaki on goye yawgo sirete kono yalla tanto ɗum no kono si yaari ni iggatu sey tumma yaari abbe ni ɗo ma yalle aa dow mayal ko kettowɗe no ɗum ɗon laato iggatu ko mamaya nene iggatu mayey no duwa mayde de ñande sina mi faayi ko dolo ko orange wattini a wayde mayori tawi ɓeyngu ma no siivi mi angandade Ok. ɓeyngu ma yehi ha liɓiro mum wo an e miñam ma ko ɗum ɗo ijjatu Dara. Min e fanta minyan amme waddi ɗum min e ɓengu amme waddi. iggatu si mayani nene e min tigirare nangani tanke ay so wullade ani so golluno moƴƴa kono nene ono gollo sirete sori ɓe ko ɓe jalona darata ene ha ko ɗon mi jolo wantaka mi ande mi yaari ɗum e ko ɗambugal ɗo mi rewata par ce que iɗon andi bonɗo miɗa haala fi suudu miɗon andi fi ɗum ɗon bonɗo yiɗa fi ɗum aɗa komi bondo ɓaale komi ɓe kuma mi andi ɗum ɗon
Nandi ko lebbi jol bi ori karedo ene fanke anga amurlo lebbi jena karedo ando ene mungeno sonjimmi ko tambi dala mi anda no mi gadda fima daga isi me banu ma bati ba ko sonju wala tu wala talo siare na min kali yalla to mi afto Ogni già ogni siti cofione di avando la mia siare non io la to mi afto mi pigi con na wadu do ni non ti chiedi do ngani kono mi ni senaro na mi watano Nena che famo dire figliali la. Alla famo dire. Alla banana binyiri kaso. Nene yalla dandu dum no ya ta kaso acce me ja godum. Ntare no tum fire solution idjatu maya. Dum don no ala kono so ngari do e mono gol ma wulla inna sirete. Ane. Ai nanno yobi jono mo poso o maya kasudu do iroe. Kuno mi anda na on nananali la mini kare ya ko penge mo kar ko jo on nananali la inu do no ma pay ko bandi on kan nyanda o ata golle sinano fellugo goddo nene balwal gota dum do ware mi hala ni on hammiru jonja ba joni non do balla wadi ko godle mon kono yidi e bandi jo ye jo malla do me kan me kete non peti makko ko asira de dum no Yondo, video do de ya video do min ya hay ko mun kono hakkunde Allah min de golle Allah sonjira parce que sim yalti mi arti woti e ono woti man sim marta ono he ko dum moƴƴi nene an ko dum moƴƴi kono jokkata en tan kadi mi naali goɗɗum kono fiima no welam min miɗo yiɗi gollowo hakkude miɗo yiɗi yo mon kono moyja taw hay tani mo seeda min ɓe ɓe wonni lan ɗum mi feli ama mi anda ittiri min hanno wolnan parce que mi so wolnan on le ɗon mi waɗan enquête tan mi nangel waɗɗo gati enquête yon ɗum fi felluɗo kunjo modi yo wona honno wona ko mi faala renan ɗum ɗum feƴƴi ko gonga on faami ko feƴƴi ko feƴƴi par ce que ɓe gaynimo fendi min komi faala une semaine congé mi waɗa enquête tan mi yahan porté a piyantan o on faami waɗi recherche anden ko hombo felli o reno fi wonnude fellani ko gonɗum ange ɓiɗɗan ko on fella ɗo ɓiɗɗan on ko gonɗum ko keɗirawo gorejo ko siɓɓe ko jiiƴan papa accu fi allah yo ɗon ɗum enquête laabi ɗan kange ande ala ko waɗa enquête kono ala fus ko waɗa enquête ɓa na on jiiƴan hande na on jiiƴange na on hayi hella woode na on ɗum ɗon ala ko waɗa enquête min mi yarlike mi jogdi allah min fus mi falaka yawaɗo enquête jonno altan ɗo fiɗɗide ɓe hawra e jayga makko ma ɓe hawra e mum ma ɓe hawrata ɗum ɗo ɓe hawrata ɗum ɗo ɓille ma waɗa enquête tan par ce que mi dépose ala ko waɗa enquête yo kange ala ko waɗa enquête on ɗum enquête ta ko siɓɓe ka ko jiiƴan ko ɓiɗɗon fella allah waɗi o mayani o ara o wuura o barkina ɗo ko ɗum wonɗa hande odi min mi yiɗa haala naafigiyagal naafiji moƴƴa onon ko naafigiyagal haray wonɗon waɗde komin mi yarlike kon ɗum kadi an ka hatta yarloɗa naafigiyagal wonɗon waɗde naafigi moƴƴa miɗa ekkoro haɗum metti yo e mettaylam par ce que no haaliɗa no metti aba bana o jeejan ala ko watta enquête ani ko ballal mum wonno miɗa ballal miɗa andi piyi gonon toon woto ko ennata mi jokku haaju ma fi allah mi jokku haaju ma mi jokki haaju am wota haalu ɓeydoti fuu amuñu amoti ko ɗum woni ɗum darɗoɗen posé o mbuuɗi fimu
on acceno mi hom paka ifalaka sa fada na lambu de jetu okora mi ngomi munyike fidulo kono na fiki angal mo ja anko a eskoro nene ko na fiki fio awa yafe kono na fiki aka pia dai wo mo de mi ngada wela mi ko amekti ti lan pio